A'uuzu billahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hannde ko jonnde Allah min njooɗii ɗo e jonnde gilli. Jonnde asli nde ko nde pulaagu e mbambaagu en ngartan tawɗen. Jonnde gilli nde ko yimɓe ndenda saha mbaɗondira en hakkillaaji mbaawa humpitde kala haajuuji. Mbela min keɓa waɗde ɗum ɓe mbi hakkunde giɗo e giɗo, tuubakooɓe mbi ɗum souvenir, arabe en mbi bayna dabaaɗi.